اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. اللهم اجعل خير أمور آخرة. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح توافس أئمتنا وولاة أمورنا وأيد بالحق أئمتنا وولي أمرنا. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الصالحين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال تعالى: واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم، وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. قال قتادة: هذه الآية منسوخة بآية الصيف. قتادة بي هذه الآيات إدورو آية جدورو نا آية من كنغوتا دو هذه الآية aya karodo kamoy toraka be aya wato be aya saif suratul bara. Wa qala akharun wa afere bombi bal hiya baqiyatun muhkama wa afere bombi kado lutti kitama ka bo do dogga. Amma liman arada al istibsara minhum fi din fayujadalu billati hiya ahsan. Her on mo mari haje istibsar her mabbe yimbe ahlul kitab to be yami en gara en jodo en kujjotira be mabbe to man en jaba to ni ben man do mari haje istibsar be ngidi haje gonga en pamna be amma do man bo fayujadalu billati hiya ahsan jokirgol man latto deedeno buri deedeno hani enen ma gadden ayaji Allah bi en be da enon to gonga be ngidi kam dole mabbe be njaba gabana jawmirawi ja'al haqqu wa zahaqal batilu do batil man do majji halam wati wala goddo diina ha dunya do warata jodo be ahlul islam yim goddo on mardo andal andudo ko wiyata wara jodo do be goddo be bolwa o jalatimo har wolde kam to ni hujja kam to on man bo to yidi gonga kam jokkiron be mabbe be ko buri worgol yakuna anjaha fihi kanjum burata noy hebata tinago hermaju to on jokkiri on gaddi o waddi hujja mum o waddi hujja mudum ko moy wadda hujja mum na jokkirgol gaddan gol pot potindiral كما قال تعالى بن جومي راوي ادعو الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه ندد دولاول جومادو به حكمه اي وازو بو لاتيدو بودو. وهذا القول اختاره ابن جرير الطبري كونغول غول دو كانغول اسوبي. وقوله تعالى كونغول جومي راوي الا الذين ظلموا منهم sey toñibe der mabbe ha ahlul kitab bo na wodi wodde fere don dundarnibe be jabaay gonga ngaddi nyaadal to goddo waddi nyaadal noy han bo sen gadda nyaadal
kanko jogido fewre o wi o joga ke nyaade o kanko be sembe bana hefer be makka gadi mumini en be don jogi fewre be kadi mumini en bonoy darno go dina mum der makka makka du wuro go jawmirawo subhanahu wa ta'ala suudu kaaba du jawmirawo kambe bo be jiyabe allah haabe dewa allah haano kure allah ha suudu allah be bi non man watta to nasehabre to ni on kanjum jawmirawi udhina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bi ghairi haqq ni on woni habre annabijo men sallallahu alayhi wa sallam dede kanko be sahabo en be kabi be heferbe makka do ngam be tonya be ngurtina chalaje mabbe do tanadume tanagonga dum wadi jawmirawo umri dum haba be mabbe kadi kanjum jawmirawo illa alladhina zalamu minhum sey tonyibe der ahlul kitab man alladhina lam yanfa minhumul jadal ben be jokkirgol man do o wadda hujja do nafaybe to non man be chali noy fayu umaruna bil jizya dum umra be jizya dina silama dirabe annabijo men sallallahu alayhi wa sallama wakati umabbiti guredo hawari wakati sayidina umaru den dum mabbiti bana sham endo ha yarugo palestine amma ha jotta cuudi mabbe iglesi di do di don babbe be dewata man do don de be ngari do be salahni be mabbe be jodi wala mo be forsi la ikraha fid din sey to goddo on wari noy katta bayyana rushdu minal gay wala dole goddo on faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur to be tonyaki en bana jawmirawi la yanhaakumullahu an alladhina lam yuqatilukum fid din alla hadai on ben be kabaa be modon herdina walam yukhrijukum be ngurtinaay on min diyarikum faago e chalaje mon anta barruhum no on mojjado mabbe watuksidu ilayhim on gada wato adilaku inna allaha yuhibbul muksidin alla yidi adilaku amma be alla hadien kam inna ma yanhaakumullahu an alladhina qatalukum fid din alla do hada on ben kabbe be modon herdina wa akhrajukum min diyarikum be ngurtini on faago e chalaje mon wa zaharu ala ikhrajikum be ballo tri bo do dume do wurtingo be do kam allah hadi on antabarruhum no on mojjado mabbe to ndani on do on do woni dina islam kalaapka her ko moy mari haaji na dum dina fawda na dum dina desordre dum dina on jahanka be gawaid jimuru jawmirawi illa alladhina zalamu minhum sey tonyi be der mabbe kambe kam kabe be mabbe kollebe sembe man kambe de be gaddi sembe alladhina lam yanfa minhumul jadal jokkirgol nafay doma dum do mari etapji fayu'maruna bil jizya dum umra be joba jizya be joba jomorgol kala hitande fu da ko be ngokkata nyufi be der mabbe hokkata ikkon ngokkata rewbe ndokkata ni to goddo on lafudo be biata yo dande derdi ko mardo sebe ko cha her der jawdi mu dina silama nam dina tonyange inna allaha harrama az-zulma ala nafsihi wa ja'alahu bainakum muharrama alla kam hadi hore ma ko tonyange de ko hada ni woni wala tonyange na wawan jotta goddo on fami ma ko fu be lafu be ngadan be sappo be no gas amma kanko de o be jawdi ni be ha na aw ngala bo wayne do ni be garabe ko jar jawdi mu nanon mardo ha kanyum be ko jata mu wala bo de ko be tawri dum kanyum be ko jata to wala sambo la yukallifu allahu nafsan illa wus'aha ni manoni jawmirawo deftinta yonki sey ko kiwata wa illa to be chalake njobe jisiya be bi be njobata wa illa faqad saru ahla harbin be garti kambe do ahla harbin yimbe be kabeten be mudu fahina idhin yuntaqalu min aljidal ila aljalat wakati to be chali jotta ka hala jokkirgol kam accen dum jotta kam jeen kutini rembe mabbe sembe wayuqataluna bima yamnauhum wayurdiuhum in kaba be mabbe be ko hadata be e ko lornata be kama qala ta'ala bana jawmirawi
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد جومي راوي لقد أرسلنا رسلنا حقيقة من نيلي نلاب أمين بالبينات بهجاج لابي من غري دو من غري بهجاج بموجزاج دي دي كهولتا يمبرو كمبرو بغنقو بي وأنزلنا معهم الكتاب من جبني هاوتاده اي مابي نلابي من دو كتاب بمعنى كتب من غوكي بي دفت نلابي من والميزان من غوكي بي ميزان umpat jawmira wadi dum liyaquman nasu bil qisti gam yimbe daro do adilako wa anzalna al hadida min jippini jamdi jawmira o tagi jamdi fihi ba'sun shadid her jamdi do habre be dum be tapata balmi be jamdi wa manafi'u lin nas be ma be men gadete banew jebo be jamdi du yowa ni on du woni nam ila qawlihi inna allaha qawiyyun aziz jawmirawo kanko woni sembi do kanko bo woni jali do her yakiji mako wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi wa qulu amanna billadhi unzila ilaina wa unzila ilaykum wa qulu bi'e onon ya sahabo en to himbe ahlul kitab be mbi be jokkiran be modon kambe mbi be gaddi hujjaji mabbe walla goddo non non bana jotta gonden do goddo on jangi hunde ha der tawreta walla do fago e linjila to be jangi mbi en enen kam wa qulu amanna billadhi unzila ilaina min nuddini dum ko jippina do amin wa unzila ilaykum ko jippina do modon ko jippina biden na min nuddini ko biida la ko wi kam yama ko wi fewre ngam ko tabitani en qur'anu holli en yo kambe be harrafni defte mabbe ngam deftere qur'anu jawmirawo rendrire be kuje didi alla reninde be bindudi alla reninde bo herberde ha winde go alla reninde jotta to lahan wadi her qur'anu do julbe kala ata juldo ko en latti en kunjo daki de atawan ko moy fodi ko hunji der mare sakuma alhamdulillah alla wadi hunjibe ndede fuma dud wala sura ngol atawata goddo fere ataw hunjaki qur'anu tawa odo amma do sunde suratu daha goddo fere suratu tauba goddo fere ni goddo fere galesdi goddo nini to goddo der meden ha julbe en gari pop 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 ni goddo do jangani warta ah do kamna lahan so ha noy noy a ande kam dabiten deftere wonde fere dal ah dum lahan so wangina wangay alla reninde her mindudi en non alla reninde bo her berde nga wala deftere hunja sey qur'an wala gad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min mudakkir jawmirawo koynde wadi himbe do kunjonde ni man du woni ay idha akhbaru to be ngecci bima la na'lamu sidqahu en anda hunde man gongana wala kadhibahu wala fe goma en anda hunde man dum gongana dum fewre fahaza la nakdum ala takdhibihi en jawata en pewna goddo man faqad yakunu haqqan yama dum latto dum gonga ko wi man tambi en o fewon wala nusaddiquhu en gongintamo faqad yakunu badilan yama dum latto on man fewon walakin nu'minu bihi imanan ismalan mu'allaqan ala shart ala shartin wato en nuddina imana kuma ijmalan min nuddini ko alla jippini do mo to dum yahudajo ma min nuddini ko alla jippini do annabi musa to dum nasaraajo bo min nuddini ko alla jippini do annabi isa amma ko biira do kam min mi anda labgo majum to dum labdum ma mi jabi to na dum labdum bo an andi be fewrem ni woni kanjum alla wi en noy bi eten to ahlul kitab to goddo wono jangi wa qulu amanna billazi unzila ilaina min nuddini ko jippina do ami wa unzila ilaykum ko jippina do modon min jabi o amma ko jippina daga alla na ko biira o yama ko biira do dum harrafna dum wa huwa an yakun munazzalan la mubaddalan dum latto hunde man do nde jippinaande nande waylande wala muawwalan na hunde awwalnaande sanjaande rawal buhari rahimahullahu ta'ala nabi hurayra buhari fillake ko heba her abi hurayra allah yardum qala uwi radiyallahu anhu qala uwi kana ahlul kitabi يقرؤون التوراة بالعبرانية ويفسرونها بالعربية لأهل الإسلام
lattake yimbe ahlul kitab do be don janga tawreta be ibranin kore be fassirana bi yimbe silama bo be arabia faqala rasulullah sallallahu alayhi wa sallama annabiyyu sallallahu alayhi wa sallama bi la tusaddiqu ahlal kitabi tata gongdine yimbe wato defte do wala tukadhibuhum tata pewnebe bo wa qulu bi amanna billadhi unzila ilayna min nuddini ko jippina do amin wa unzila ilaykum e ko jippina do modon wa ilahuna ilahukum wahidun dewetedo amin be dewetedo modon o goto minin alla min dewata onon bo alla man on dewata wa nahnu lahu muslimun minin kam min do wani be mom wali yu'lama anna akthara ma yuhaddisuna bihi ghalibuhu kadhibun ngam en anda urnal ko be bi'ata ka fudum fewre wa buhtanun dum pewe li annahu gaddahalahu tahrifun wa tabdilun wa takyirun wa ta'wil ngam nasti deftere defte mabbe do tahrif wari her mudum tabdil waylitigo tabdil ma hojugo hunde wayla har nokurem tahrif bo dum wadugo tahrif bana ula goddo wi'a quli nayi do kanjum be beta yo tahrif tabdil bo qulgo awadda iza nayi dum hunde de hawray do ka awaylisi sam do bo noy awadi tahrif wa takyir e waylugo wa ta'wil wama aqalla sidqa fi wama aqalla sidqu fi fa pamarum woni noy ko gonga kam pamarum hermaju thumma ma aqalla fa'idatu fa'idatun kathiratun min kathiru afamidu wala fa'ida dudum harmaju law kana sahiha ko dum chahidum ma jogi do qur'anu haye godumna ha ni on qur'anu para goddo ni ngi en bana jotta zaman men hande do goddo don no mari pentium m an bo hande pentium 4 wala 5 marba te pentium m do to goddo wari wadi ni dija kap sey wurto dilla lumo ya sefna warta yiddo ko ngam mabbito ma to ada bitan hunde gada ni krak sey a jodo a wada ni jotta do ha yimbe dunya dilli ha yottake to mabbiti do haaji ma pay jotta ni on ngam qur'anu do dum deftere ragarere kayre moobi kanjum jawmirawo wa muhaiminan deftere do kayre qur'anu de jogiden do kayre den mari haymana do defte luttude fu ko latti la bayno haade ya fu kayre on labbin kayre mande jali de do de ya o ni on dum woni dum deftere ragarere en jogi kayre den burata wato de patmaje kala defte Allah jippini fu qur'anu kayre burdi bana annabijo mare kay kanyum buri annabo endo bana ummatore ma kuntum khayra ummatin ukhrijal linnas enen woni burdube enon non deftere men bo kayre man woni burdunde ni on jawmirawo wadi alhamdulillah en getti Allah qala ibn jarir an ibn mas'ud qala wi la tasalu ahla alkitabi an shay ibn mas'ud wi atayo tata jame yimbe hokkabe defte do ko dume do hala dina fa innahum lam yahdukum lan yahdukum be kanti taun wa qad dallu kambe ka kikabe majji imma an tukadhibu bil haqi koma on peuna gonga wa tusaddiqu bil batil on gondina bo fewre o tambi e be don mari gonga tambi e bo be don mari fewre be pewi tambi e be don mari gonga tambi e be pewi onon kam alla hokki on dano biyaton wa qulu amanna billadhi unzila ilayna min nuddini ko jippina do amin en pamini do ni on bi adama wi'ata min nuddini ko alla jippini do amin min nuddini ko alla jippini do modon to dum gonga bi don ma min jabi to fewre bo kabde be fewre modon wa qala ibn abbas abdullah ibn abbas bo wi kayfa tasaluna ahlal kitabi an shay no on jamrata yimbe ahlal kitabi goddo fere wa kitabukum alladhi unzila ilaykum ala rasulillahi ahdath deftere modon de alla jippini do nelado alla kayre woni hesre kayre woni noy o bawore bana mbimi en o ni on mi hokkino en example ngam ha keben pamen do ni en kam ha kujeji dunya do man do ni on woni o takrauna mahadan wala misha kayre do en do jangande de lamde wala ko jillier mare waqad hadathakum anna ahlal kitabi badalu wa gayyaru hakika dum wi on yimbe ahlul kitab do en jilli deftere mabbe nanon qur'anu andini en
قرآن وأندين ين بنجلي يحرفون الكلم عن مواضعه نانون اللهي ني يهودا واي بدون غيلتا كلماجي أتينا نكور مورم وكتبوا بأيديهم الكتاب بمبندي بجود ما بدفتره نعم كوادي كايره الله رأي دفتر نانجى نابنا قرآن قرآن كاللهي إننا نحن نزلنا ذكره وإنا له لحافظون من جبني قرآن من بوني أي نوع بنده وقالوا هو من عند الله بمبندي بجود ما بمبي أبو دعاهر الله لم جبي ليشتروا به ثمنا قليلا نعم بتشنج بماجم saman latido pamaro ashirado kanjum woni sanji mi wari halungo min cede jogimi anbo hunde mi hokke cede am go kayam dume hunde ma na échange yo ndani on woni ngam ko wadi kambe man do be kooti ayaje alla be chorride be canjide be dume boteji dunya be kooti dunya be acci dume be acci lahira ala yanhaakum ma jaakum min al ilmi an mas'alatihim waranai on ya onon ummatore annabijo muhammad waranai en fago e andal ni ta en jama be do de ko hunde do andal warani en de ta fa en jama be nangam du wi en yo fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun do ba wi go dum okki en bi en je jame be la do to on godi seko to on godi seko en gala seko ngoye en gala seko o ni on du woni o لا والله ما رأينا منهم رجلا يسألكم عن الذي أنزل عليكم أو يتايو لا والله كانكو ابن عباس أو يتا أو يي كانكو أو يي أي غوتو ندر مبني ورطا جماع إن نوي إن جامرطا بي إن جوغي بي هندي بردان دي كامبي بنغراي بي جامعين إن جاتا جماع بينا ولا نوي إن جامرطا بي بسم الله سيد الكل دو حديثه لو رواه البخاري في اللغه وكذلك انزلنا اليك الكتاب فالذين اتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون يقول ابن جرير الطبري يقول الله تعالى جوم راود بيأ كما أنزلنا الكتاب بنا من جبني دفتر على من قبلك يا محمد من الرسل بنا من جبري دفتر دو آرتو بما فاغو واتو نلاب آرتو بما كذلك أنزلنا هذا الكتاب بني من جبني دفتر دو أن بودو مالا بني من جبني دو دفتر وهذا الذي قاله حسن جيد ابن جرير دي كو ويدو دي ابن كثير وي ابن كثير ديكو ابن جرير دينو ويرو نيمان دوني وقاله تعالى وقوله تعالى جوم راوي فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به بن من غوكي دفتره نوديني دي اي الذين اخذوه كويب دفتره من جابين دي فتلوه حق تلاوتي بن جنجي دي بنانو دي جنجرتي من اخبارهم fago e modibe mabbe al ulama ul afkiya modibe marbe hakilo bana be en ka abdullah ibn salam ba abdullah ibn salam en andi kanko o yahudajo kanko woni hebru mabbe kanko woni habru mabbe burdanodo andal her mabbe bana salman ul farisi kanyum bona do dina nasara woni be do kambe ben jangi deftedo be pami de be nuddini bo annabijo wa ashbahuhuma e ko nandi e mabbe wa ashbahihima
ko nandi e mabbe wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi wa haula'i man yu'minu bi irim bedo be limtulen do kambe ben woni nuddinobe qur'anu jangube defte artude jangube deftere tawureta modi be mabbe marbe gonga gibbe gonga bedo kambe woni nuddinobe qur'anu jangube tawureta yidbe gonga bana najashi en bedo do kambe ben woni noy nuddinobe qur'anu wa ha wa min haula'i e bedo bo man yu'minu bihi ben alla sappi min haula'i do bo be heferbe noy makka alla wolwani en yimbe alul kitab nder ayaje aya chalika alla holli en yo bana ko nandi noy bana wato abdullah ibn salam ko kubbe dum hokki en example bana noy bana salmanul farsi jawmirawo wa min haula'i e nder be bo ben do arab en man yu'minu bihi ben nuddinan be ay al arabu min quraishin wa ghayri fago e quraishi ko ene tarama be wama yujadilu bi ayatina illa al kafirun allawi wala jokiran do ayaji amin sey imbe kufurbe ay ma yukadhibu biha illa man yasturu al haqq bil batil wala goddo fewnata ayaji allah sey goddo on birnowo gonga be fewre wayungaddi daw ash-shamsi bi wasail wa hayhata e goddo on kabando mabbugo jeyngol nange be dabare mudum dum bo hayhata nange wodi bawando dum na hayhata hunde de warata moy wawata ni mabbitigo dunya do fu o mabba hunde gam ta nange wanga habre ma to ayidi nyibu suudu ngada nini deede babel ngel birndo ado tan amma lutum kam atawange ni on woni non hunde ro bo bana jawmirawo wi wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun walau karihal mushrikun ni on heferbe be ngidi be chali e mushriki en ngidi chali wato dina allah kam noy kaja huwa yeso thumma qala ta'ala jawmirawo wi wama kunta tadlu min qablihi min kitabin wama kunta tadlu min qablihi min kitabin wala takhudduhu bi yaminika ko arti ko jawmirawo wahya qur'anu do ma ya muhammad anda windugo anda jangugo ni o artir taw wama kunta tadlu min qablihi ala taki an o ado jangana ko arti annabi jomen ha wurti dunya a winda hunde a hokkamo anda jangugo kanko nabiyil ummi to goddo fere to be bimo ummi dum kudi amma ha annabi jomen dum manore kanko o jangayi o windata amma o jangini jangobe windobe to siyas ngidama don ha qur'anu to siyas ngidama don ha qur'anu no goddo lamorto no goddo ardorto no wondata be yimbe na dum woni siyasa andugo no jodorto be yimbe don ha qur'anu to dum kitaji non ngidda don ha qur'anu habar talika don ha qur'anu wala ko goddo on warata ha qur'anu do o taway do on goddo famata tabitina annabijo men muhammad sallallahu alaihi wasallam on elado allah qur'anu bo munazzalun jippinade min indillah daga jawmirawo subhanahu wa ta'ala allawi wala takhutuhu bi yaminik ameda windugo bo be jungo ba kad labitha fi qaumika ya muhammad hakika ajodi do nder yimbe mada ya muhammad qabli ko arti min qabli an yunazzila allah alayka hadha alquran yeso ko jawmirawo jippina qur'anu re ndedo duma umran ngendam duma ko chapanna yo jodi nder mabbe la takra wala taktubu a jangata a windata wa hadha sifatuhu fil kutubil mutaqaddima do sifa annabijo meden her defte artude kama qala ta'ala bana jawmirawi alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahu fit tawrati wal injil allawi ben latibe tokkotobe annabijo umminkejo mo windata mo jangata mo be tawata sifa mudum bindadum her mabbe her tawreta be linjila fu do sifa mako ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar odo umrabe wodende odo hadabe bo hugo kude kallude wa hakadha kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da'iman ila yawmiddin banni annabi jomeden woni da'iman hanyande dargal o anda windugo o anda jangugo ni man du woni
la tahuddu kanko la yahuddu kadi wala satran kanko ro windata ko chatol gotol wala satran wahidan wala harfan kai ko harfure wahidan bal kana lahu kuttabun yaktubuna bayna yadayhi alwahyi wal rasail ila alaqalib o latake kanko odon mari windobe kambe ben bindata to wahyi jipake do annabijo sallallahu alayhi wa sallama ko landi e muawiya en kambe ben bindanno wahyu wakati zaman annabijo men sallallahu alayhi wa sallama e dereji bo to wodi annabijo men windugo rasail do bo kambe ben latinoi bindata ko nandi e muawiya bana zaid ibn thabit en kambe ben wakati man kambe ben woni windobe wala hasatun li kulli ma qil min wala sihat afamidu wala sahatako li kulli ma qila kala ko wi'a min annahu ta'allama akhir umrihi na wodi yobe non be bi annabi jo kai o windatano o jangata bo amara gare ngedam mako kam o andi windugo andi jangugo la ha urti dunya fala asla lahu albatta na o dum wala asli qala allah ta'ala jawmirawi wama kunta tatlu ala taki adu jangano takra wa adu janga min qablihi ko arti dum min kitabin ibge deftere li ta'kidin nafyi do do ngam sembidin go nafyu man wala tahuddu bi yaminik awinday bo be jungo mada ma katabta shay'an awinday ko dum be jungo mada li annahu ta'ala lam yu'allimhu lal qira'a wala alkitaba ngam alla andinaymo jangugo alla andinaymo windugo wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi idhal lartaba almubdilun toni awindanno a janganno do yimbe wato lattibe wato fewnobe do dabe cekanno o jotta ko goddo yidi ha fe'ano mo wala no fe'irano mo be non mana be bibe na be bimo innama allamahu albashar nanon be bi wa annabijo men wodi goddo fere andudo defte artude kanyum andintamo do kam o windata o jangata to o windanno o jangan no be bi'a be bi'a o haa laaro yaa o laara to o laari do wara o janga dum do mabbe o ay law kunta tuhsinul qira'a law kunta tuhsinul qira'ata wal kitabata wundo to a wo'inanno a an jangugo no a windanno lartaba ba'dul jahalati minan nas da yoga jahili en fago yimbe be cekanno fayaquluna inna ma ta'allama hadha min kutubi qablihi ma'thuratun 'anil anbiya o be bi an yo kanko do o andina ke hunde man do her defte artude mo o hebi dum bo ha annabo en artube ma annahum qalu dhalika ma ilmihim annahu ummi hautade be andi o ummi fu be non fu be bibe dum o non wa qalu be bi asadirul awwalina iktatabaha fahiyatum la alayhi bukratan wa asila be bi dum bolwe yimbe salibe kanje on o yi o windi de dum don janga dum do mako fajiri be asri ha o reni dum o yi o don wola dum do yimbe ni he ferbe mbeta faradallahu ta'ala alaihim jawmira o lorni do mabbe qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard wibe ya muhammad jippini qur'anu do on andudo sirri her asaman be lesdi kanyum woni jawmira o wa ha huna bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm ha sura won gol bo jawmirawi bal dum ayaje latide labde fi suduril ladina utul ilma gonde herre der berde yimbe der gabaje der bibbe yimbe on latibe hokkabe andal ay hadha alquran ayatun bayyinatun wadihatun de do qur'anu do dum ayaje latide labde fi dalalati ala alhaqqi amran wa nahyan wa khabaran yahfadhuhu alulama qur'anu redo dum ayaje labde dum hujja lab ka do gonga dum umrore jawmirawo subhanahu wa ta'ala gadeni e dum haade mako bo kuje godde bo o hadi himbe o wiyo acceni wa habaran e dum khabar bo habarji jur allah andini nda no takri annabi adama nda no kaza nda ko sali nda ko sali o yahfadhuhu alulama modi be don dena dum yassarahu allah alaihim hifzan wa tilawatan wa tafsira jawmirawo hoynani modibe andube wato hoynani be qur'anu do hifzan be denande o hoynani be watilawatan e jangugo wa tafsiran en non e fasirgo de
wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi wama yujad wama yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun wala goddo wulata fewna ayaji amin sey imbe latibe tonyibe al mu'taduna al mukabirun yimbe won betibe mauniti tobe alladhina ya'lamuna al-haqqa wa yajhaduna an ben latibe andube gonga wa yahiduna an be milobe acina gonga man kama qala ta'ala bana jawmi rawi innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun ben be alla wadi kambe man do ben astobe yite alla tabitini be mayan der keferaku bana ko nandi abu jahli endo to en koci ummatoje artude bana fir'auna en namarudo endo nane ma tabiti alla wadi kambe do be mayobe be heferbe alla wi irin be do do be nudinta law ja'athum kullu ayatin ko aya kala aya je fungarini be nudinta hatta yarawul adhab al alim seto be ngiyangada nauna kakado bismillah wa qalu lawla unzila alayhi ayatun min rabbi qul innamal ayatu inda allahi wa innama ana nadhirun mubin awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra li qaumin yu'minun qul kafa billahi bayni wa baynakum shahida ya'lamu ma fis samawati wal ard والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون يخبر تعالى عن المشركين في تعنتهم ودلبهم ودلبهم آيات اللدن عندنا هادو دو حالا هفر بي هر تعنت مبي سالوغ مبي جبغو غونغا ودلبهم آيات ادبتغو مبي آيات ترشدهم الى ان محمدا رسول الله كما اتصله بنا قتي كم بيدو بيدو مبيا نو هيفر بن بيدو مبيا تو النبي جو ميد صلى الله عليه وسلم او النبي جو كم الله جيبينا نابله كم جيبينا نامول كانكو بو ايا بنا الله هكي نوي النبي صالح ناغا كنجم وقالوا لولا انزل عليه ايه من ربي ben biyo ko wadi dum jippinaay do annabi jo men muhammad sallallahu alaihi wasallam aya daga jawmi ko qala allah ta'ala jawmi raw qul ya muhammad innamal ayatu indallah bi abe ayaje kam daga jawmi raw allah on to yidi jippina de kanko mari ayaje innama amru dhalika ila allah ta'ala do kam fi ma jumhur allah woni walau annahum sayahtaduna la ajabahum fa hadha yasirun alayhi toni jawmi raw andi her mabbe kambe man do be jabotono da jawmirawo noy hokkanbe ayaje man gam alla andi be nudinta jawmirawo wadi ayen ummatore annabi jo muhammad sallallahu alaihi wasallama en kalkatake ban ummatoje chalide de yimbe annabi salih de be jami annabi salih wurtinana be naga wa her hayre de otori alla naga wa man do noy nga wurti der hayre bawo don nga dani ragare man noy yummi wato kalludo mabbe kanyum on woni idhim ba'atha ashqaha ashqal qawm kanyum on wari noy tayinga sodinga kosde be umrore mabbe be pat kanko woni guddaru bi salifa kanko on wadi non man ragare man noy Allah halkibe eto kambe man be jamata annabi jo muhammad sallallahu alaihi wasallam ngam ta'annut non be biama yo sey o waddana be aya to Allah jippina be aya be nudinay Allah halkambe do ononi sunnatullah walan tajida li sunnatillahi tabdila sunna Allah wayjitako to be to Allah jippinino be kambe man be ngada ironi Allah halkambe
to koddira dum bo Allah halkata ummatore annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam banni kanjum to be yami fu Allah wi abe yo na ayaje kam dudde min jippini to nuddinobe do man hei on nuddina Qur'an wure de do ni kayre man de hei on kayre man do wala mujiza burata Qur'an to on nuddina nuddine kanjum wondo to jawmirawo walau annahum sayahtadun inma amru zalika ila Allah fi man do herer jawmirawo woni jippingo ayaje walau annahum sayahtaduna wondo to be kantiti tono la ajabahum da jawmirawo jaban tono be fa haza yasirun alayhi do dum koydum har mako walakinahu ya'lamu minhum ta'annut Allah do andi her makbe ta'annut be jabata dum mere non be bolota fala yujibuhum ila zalika jawmirawo jabata ko be mari haje man ka qawlihi ta'ala wa atayna thamuda an-naqa mufsiratan fadhalamu biha min gokki samuda nagawa ndanga be don gi anga ragare man be toni gidde gite mabbe be don giya Allah wadi der hayre wurtinani be nagawa amma be non fu ragare man be baringa wa qawluhu kongol jawmirawi wa inna ma ana nadhirum mubin wi be ankam abakkidino awanga bo bagidin kijo awari ado hulnira be yanga da jawmirawo innama bu'ithu nadhiran lakum min kam min lawa mi bagidino mi kulniro on yanga da Allah fama alayya illa iblankum mursalati Allah wala ko woni do am semi yottinana on nelal Allah jawmirawo ta'ala bangido man yahdillahu